Assalamu alaikum bandiraɓe Fuutankoɓe. Bon eɗen goni ɗo résidence ɗo e Paris. Eɗen gonde hono président Kellel Ndiaye kanko ardi hono mouvement président Yeeƴi Fouta. Hande noon koɓe arnoɓe ɗo yidde wadde visité président Macky Sall koɓe gowno wadde kala e saaha haalan ɗum doléance uji ɓiɓɓe Fuutankoɓe ko ɗum umminiɓe. Kellel mi salminima d'abord. Salmitamama Serif. Calmina ɓiɓɓe Fuutankoɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe Fuutankoɓe. Dagana ha Dembankani walla mbiyen Ndar ha Bakel. On calminama, on juurama, on beltanama. Kadi on biyama Allah jarama, on jarama. E darde mon e pellital mon e cuusal mon e yidde mon Fuuta mon. Min calmini on, min beltanima on. Eyyi Kellel holko saabi darde Kellel ɗo huccidde résidence sabbade président Macky Sall sa yimo holko joganiɗamo an? Chérif ɗo gon on question ne welami par ce que ndeɗo darde wona boulet tam ɗo e résidence huccidde oɗo résidence présidentielle tugginde président Macky Sall yiiɗi laamu faade ñalawma hande o hamin kewi darade ɗo min jaɓɓomo min poɓɓanamo min beltanomo min tottani on ne donne rien. Ça c'est les réseaux sociaux qui vont régler l'affaire. Wimo so Ibou Cissé nalimo yo wiiɗu mi tottani wona ɗum min kalduno. Nous on a continue Kellel continue ha gaynen min dokkani doléance on donne à qui? Nos doléances à qui on donne? On beltanama. Bon mi jokke golle ɗe tan par ce que mbimi on ko ɗo wona boulet darade min ɗo hamin jaɓɓo président Macky Sall. Ça dépend noon e jaɓɓugal jaɓɓule ɗe ene ceerti jaɓɓule ɗe ene ceerti par ce que nde min jaɓɓotomo nde e on saaha min jaɓɓorimo ko yo won lamɗo leydi Sénégal o huufa ɓiɓɓe Sénégal naaɓe o fonda ɗumen potal wona hakkude ɓiɓɓe leydi ndi kono noon nde min gari ha e deuxiéme phase makko woni deuxiéme mandat makko min tawi ko Fouta o itti ɗum peut être koye nder Sénégal heedi ko banggue natti jeeyede Sénégal. Bon Kellel wolko yiya réseaux sociaux ji ɗi photo Kellel so Kellel haalama tan kamɓe responsable politique ɓe ko wiyete ko eɓe mbaɗa paniqué pourquoi koɓe meeɗano yiide ɗum ɗo walla koɓe meeɗano miijade ɗiɗo mouvement ji ne jaltira hono dani en? Ene wona ne wawi wonde par ce que so yiyama Kellel tan e dingre gasi yimɓe mbaɗi afole holko atti? Ne wawi taw ko wonko yiiɗa haalde hen mais wonko woni hen par ce que nde Macky sohli nde eɓe gandi minen darde amen no foti hen eɓe gandi hen capacité amen e on saaha donc noon somin dartima min mbi Macky yo waɗan Fuutankoɓe hunde kamɓe ɗo ngol konngol welaniɓe so wiyama Kellel en eɓe poti darade ɓe jogo ɓerɗe mabɓe dilla. Kellel le fils mo joguiɗa o woni 12 priorités mouvement président Yeeƴi Fouta ndema gaynaka awo cellal e ya garta saabu ko ɗum Fuutankoɓe gummani holno ɓi Fuutanke yirata ɗum ɗo ɓi Fuutanke ne daari ɓi Fuutanke ne bonna ɓi Fuutanke holko waɗanma an en tant qu'anari? Chérif min ko oɗon frustration takimi koɓe mbiyata komin frustré ji ko minen min gona frustré ji pour yidde poste walla yidde dañde salaire lewru ala min goni frustré ko yiide ɓiɓɓe Fuutankoɓe ne guuri ɗam ɗo gurdam ambulance amen ko saret maayo so toɓi jeeri e waalo min jadirta lowre ferlo dande maayo hay goto yaltata ha hande ndema ko lappirte ko barile e 21e siècle gonɗen ɗum foti iwde toon eɗen jogui ndiyam belɗam eɗen jogui nangue eɗen jogui leydi machallah te ɓiɓɓe men nan toon cooma sagataɓe nan toon cooma sukaɓe nan toon ne ñawane donki safrade sukaɓe nan toon ngala hay kala suuji ɗo janggi janggata koye less caaleji ferlo wonɓe ñalloɓe balɗe tati lootaki par ce que ngala ndiyam lowre ko hono noon ñande fof nana joolo e ɓulli ɓe forage uji mumen nana puɗɗa pendant 4 ans 5 ans nana maha ene ronka yo joof ko oɗo frustration momin jogui ko o dande maayo nan ɗon oɗon gandi enen feccere men ko dande maayankoɓe sa ummima dande maayo aɗa fayi jeeri sa arima ɓorta wuttema lotoɗa
te pourtant leader uji bioji ko leader uji ɗi soit disons les leaders hewɓe mabɓe ko dande maayo gummoto paye jeeri eɗen mbaɗa traversé ngol ɗon lawol kono sa wini ɓe mbiyanma ko Macky waɗi foof ɓe ɓurani min yidde Macky ɓe ɓurani min ligganade Macky min e Macky ndendi wuuro gawlo so jooɗima hakkude amen jotta ko 2 minutes adda ko min jiidi ko kono hande ɓe poori ko kamɓe ɓuuri mi jiidude e Macky min komi frustré walla mi yiiɗa Macky somi añi Macky hol jiiɗo Macky gañmi ko golle Macky gañmi ko entourage Macky yaadiɓe makko gañmi golle mumen par ce que ɓe daranaki fuutankoɓe Macky nde fooɗiɓe nde wiɓe ko yoɓe ɓatto ɗum ɓe ballodira e mum ɓe liggodo e mum ɓe balla leydi ndi ɓe liggono ɓiɓɓe fuutankoɓe e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe joni voilà joni Fouta président Macky Sall no ari nde forage uji ne yarano 30%, hande o nawi ha 5-16%, laabi o fewniti en dañi hôpital uji poste santé ji holko wonno priorité ko wona ɗum courant o a yi ɓeydima courant ɓeydima somi heeɗima ñanden discours Baba Diallo Baba Diallo wi ko en 2002 joguinoɗen ko 3% de l'électricité hande eɗen jaaray 24% ou 34% somi juumani ɓurtimo ko kalnomi ko ɓurtimo ko kalnoɗa ko noon ɓe mbi e wiide mabɓe chiffre uji mabɓe ɓe mbi nden guure ɗe ko 23000 wuro woodi ɓe keɓ ɓe garano courant hande ko 12000 wuro mi anda 12000 heddi ko heɓani ɗum wona gonga sen ƴewtodima eɗen gandi ko manque courant e lowre e ferlo ko so limama ɓuuri ɗon ko ɗum noon nanɗen ɗum woni ko chiffre mabɓe donc jiɗmi kellel darde mon les 12 priorités joguiɗon ɗi onon jiɗɗon tan ko huccidde président Macky Sall tottomo le 12 priorités e jogli nayyi gonɗi e Fouta ɗi en mbawi wiide Podor Matam Ranérou Kanel est ce que ɗum ɗo oɗo fichier gonɗo ɗo 12 priorités so président Macky Sall jiimi hen e ko nanata Fouta ko est ce que ɗum wattamo sok cikkuɗa walla mo andi ko woni toon ene foti wadde mo sokde par ce que nde o ari e ɓiɓɓe Foutankoɓe ɓe wonko wannoɓe dig wonko haalannoɓe wonko tahnoɓe rewde makko wonko tahnoɓe wotandemo ɓe jii ko emploi du temps makko ɓe jii programme makko weliɓe kadi ko ɓi Foutanke ko ƴiƴam mabɓe ɓe dari ɓe mbi yoɓe ballumo ndeke kamɓe ɓe dañi ballidiɗo oɗo so laamima ma walluɓe kono mboɗo sikki hande enen dariɓe ɗo ɓe eɗen gandi réalisation ngaji ɗi ko haalno ala hen ko waɗa réalisé taw ko adi foof mbiɗo émergent wiyata ko santé mo sellani ala ko wawi wadde sa wi émergent ko jangde mo janggani ala ko wawi wadde ne waɗa ni ne débrouille machallah woni hen kam machallah mais wonɗo jiɗata niveau mo jiɗata yettade sa janggani a heɓata ɗon mo wi émergence wi ko ndema awo e gaynaka ɗum en dañani ɗum toon no jiɗirɗen ni ha hande koye Jalil kos gonɗen ha hande ko Barile lappirten mo wi émergence wiya ya garta hakkude maaje ɗum ala ɗo men ɗo par ce que joguiɗen ko rang joguiɗen ko pont uji taƴƴi joguiɗen ko laabi ɗi mbaɗaka lotissé en ɓendata ɗum ɗon foof ene jeeya e goƴaji ɓiɓɓe Foutankoɓe kadi ɓe jeehi haɓe mbi won leader mo kaldannomi mbimi pourquoi chantier ji ɗi e projet ji ɗi e usine aji ɗi mbatton Dakar ɗi on mbatta ɗi décentralisé ɗi gara ko Fouta ga sukaɓe Foutankoɓe ɓe liggo hen o wi min ko Fouta wawa waɗede usine aji par ce que en ngala laabi mbimi gacce moon sen ngala laabi kay ken Foutankoɓe te ko onon goni bras droit président ɗum ɓe kalata ko less kono ɓe kalata dow ɗum ɓe kalata dow par ce que sa ƴeewi hecciyanki Aliou Dembourou nde jooɗi ala télé wi ko ɓiɓɓe Foutankoɓe o wi ko Foutankoɓe ko guufi ɓiɓɓe Foutankoɓe ko guufi Chérif waɗanno masque ma guelma omo waɗa expliqué wolof o wi Foutankoɓe way kono cokka gawri ma ƴaroɗa gabbe ɗe keede banggue guufaka heede banggue donc guufaka firti ko ɓiɓɓe Foutankoɓe ɓe goni guufaka ken saño maaro sururu makka hay sondu yiɗa hande noon ɓe mbawi wiɓe yiɗa en caggal nde premier mandat ɓenni deuxiéme mandat ɓenni Allah andi eɓe keeɓa troisiéme Allah andi ɓe keɓata eɓe mbawi wiide ken sururu makka kon sururu ken saño maaro sururu makka hay condi yiɗa ok kellel
est-ce que hande on damini yide président Macky Sall hamin do de ha geejo hora do ha nangi ngemru min do sabu nde woni jamde so président ne ar min darton do min jogo drapeau du Sénégal hamin gul joni natti welde natti welde nde so président ne ar min cuudere parce que be jaggir min ko min opposant ji minen non min gona opposant ji darni min tan ko Fouta darni min ko yidde Fouta est ce que andi mali do do der en mali président Macky Sall koy lawol woni parce que ben beyde renfort e ben beyde be ngara te be bino min ko wajibe be ngoni woni ko hôtel mum donc men joni e ben beyde renfort ne ara police ne yetto firti ko o mona fando OK. On fait un petit conférence. Seydou Niokane. Bon. Assalamu alaikum mouvement Yeeji Fouta odo ko Seydou Niokane mouvement Yeeji Fouta. Sonji hande min dari do hande ko arde jabbar président Macky Sall. Gile 15h min ambassade kono adresse ko be sunno min kono min jiri. Yimbe hewbe nan ambassade dari parce que adresse keban dum minen Allah wadi min ngari do wodi min jodi do pour yidde haalde. Hayro kala mi doni son laari mon ji policeji fuddima arde kono cadele ngala. Macky Sall haaldata do ko fuurankobe darinobe hanki lamminma ha joni en gonde ma kono hande enen mbaawi midi jaltema parce que on ko binda dum na wadani lidruji ma fuurankobe jiyani miruji fuurankobe jiyani lawma ayani a wiina bingel moro sakito morade adro morade sakito morade kono minda ko min ji hande fuurankobe kala mo kalda wiyanma ala ko Macky wadi dande maayo ala laabi holko Fouta woyata ko ala écolaji holko Fouta woyata ko ala réseau mojo hôpital Wurso gile 72 ha 77 kala nawa ton hande wer ko feerum boni kala mo sella newte ko Matam ala ko wonton njuma ala hôpital Podor ala hôpital Fouta foko dande ko wotere dande ma émergent nan do lawol nawel ronkam yo few mbeɗa non route nationale so gasane duuɓi tati manas ma gas duuɓi jeenayi. Merci beaucoup gila gonko ƴewde dañde autorisation pour sarde mi ƴeewa Alsan o woni Alsan Lumbal o jogi ko faate kayitaji ko adi fof ko faate ittu masque ma o seeɗa hade makko adu wiide yoni wajo Alsan ko adi fof Bismillah. Alsan mami ƴettira après OK à tout à l'heure en hoore man wi dow ha Alsan Lumbal gorko mo gijilon kanko jogi le finance mouvement président Yeeji Fouta Alsan holko mbawda erade yibbe wadde adhéré mouvement président Yeeji Fouta batte carte e ko adi fo Sarif mi salmini dennagal bandiraɓe ɓiɓɓe Foutankoɓe yoɓe wiimi e mbima kadi yanti hen hande o ñalawma e goɗo erago kala ɓiɗɗo Foutanke mo ƴiƴam ndimako dokata e ɓerdu mum hani ko nutitade kadi enen ko ɓamtare Fouta gila e taniraɓe men ha e jatiraɓe meɗen ko ɗum daranden kadi carte kala jiɗɗo hay ɗo joni to gommi ɗo ɓuuri jogui ɗo carte mouvement président Yeeji Fouta nan ɗo jiɗɗo fof yo ar kadi enen kadi ko ɓamtare diwan men e nokkuji meɗen sa yi kadi eɗen wiye Bambey waɗanama hunde ene wiye Touba waɗanama ko ɓe dentu enen ɓiɓɓe Foutankoɓe sen jaaɓi wonde haɓɓere no kuuɗi bale en denti kala ko namdiɗen en keɓat e ko ɗum tan merci